Assalamu alaikum. Haray mi hiwri kon fop la landis ko jawantre parti jimo Allah tawara ko jawantre parti jimo wombe sibude fode ay mal undo ko gite mon ni hiwron wana mi holli na min to goto yi ka France ko dum do welatabe ko di ressources ji men do be fala ko dum be jonnani 66 millions d'euros fino be urta irade der lakine o 66 millions d'euros no beade dum be hetta dum ko dejo petta harabe tidum yon kon mi fala be tangolen do Mamadi Doumbouya si tawi en acci ɓeɗo CNRD ɓe laami keɗo ha 2040 haray lagine sali caabi haray lagine caabi few ressource ji men foppo haray lan non par ce que haray hande kadi ko projet simandu 2040 onon ɓe wonɓe sutende Mamadi Doumbouya inna vive le général Mamadi Doumbouya fuu so ala ɓokkane koye laawoy ko wonno innude moɗo mo golli goɗɗo koye kinirte ko yeeso ko fiyo gollu si tawi gollata ittemo yeeso mum joni noon hakkude mon e Allah nde haare ɗum ɗo tun ko des milliards woni yaltude ɗo na million de ko milliards woni yaltude ko fanɗi o tum hinoma jentelan tum yiyaton ko fanɗi o tum sigiri ɗon andi sigiri ton ka ressource ji molani no yaltaede ton ka ko train ko wata yaade han ton mais ɓe haalde naɓɓugol kon han ton kadi sigiri tum wawi développande laggine fop wallahi billahi on yiya ɗe balle ɗo ndiya nan ko arno ko sakkiti arda ɗo on yiya ɓe ari ɓe hoccude kañƴe ɗen ko hoore lawol ka ɗo sangareji ɗum ɗo ko sangareji waɗi telimile misra bowa ɗum ɗo ko tawoni hude ñande be ñande dif société ni jonno ko hata sans frigo no gollude ɗum ɗo fop sans frigo no gollude ɗum ɗo fop hakkude mum Allah ɗi milliards no yaltata laggine la ni sabude onon wonɓe ɓe inde soutenirde Mamadi Doumbouya onon anda fus déjà onon siɗo anduno valeur laggine onon ɗuman mais sa janga a jaɓata gentade aɗa yoori tun hakkil ono la plupart kadi ko ɓurata sabotude aybinde men ko ɓe ɗimmoɓe amen nade ɓeɗaɓe mi andira ɓeɗaɓe woni no ennemi ɓe men déjà jante ɗum ɗo ko misra waɗi bo telimile hakkude mon Allah dara ressource ji minima on tun telimile sangareji tun no wawi développangol e laggine sangareji tun no wawi développangol e laggine fopgoye minima ara simandu 2040 si en jooriki gayni ɓeɗo haaf Emmanuel Macron lannina ɓuuri Emmanuel Macron woni finance de Mamadi Doumbouya imo innudemo yo force si tawi o heeɓi aray mo maréchange si tawi o heɓali ɗi village ɗi ɓuuriɗi ɓe woni yaltindiroɓe naɓa France aray si o yimbinama tun o woodi ko ya o jooɗo ɓuuri ko ƴettuno ko naɗi toon imo ɗumanno joni na juutingo yewtere si innama yen immo dartoɗen gente militaire wona saabu amen menen toon kono immoɗen daare no ittiren ɗi bandi ɗi capale ɗo ɓeɗa ni wujjude jawle laggine daare hakkude mum yalla ɗum ɗo on nanaɗe balle ɗo ko 267 milliards yaade Alassane Mohamed Ouattara jon on nanali kadi ko 78 milliards ko yaadere Manja Sidibé on nanali ɗo kadi mbiyani haalde 45 milliards e ore Kassory Fofana ɗi mbuuri ɗin milliards jonaɗi détournede ɗon foof kamɓe ɓe guitino ɗum no yiɓe refondation hande on refondation mo ɓe woni e muɗum noon eɓe ƴettude kadi jawle ɗen kadi ɓe yaltina ɓe Emmanuel Macron finance de laggine o dictature ɗo ɗum noon fof feƴƴi hiɗen jooɗi ɗum noon hiɗen inde hiɗen hollude exemple toon innen ko ɗum ɗo orata ko ɗum ɗo feƴƴi en andeti ko feƴƴi 2021 ko 2025 hakkude mon Allah ɓe jooɗi ke aynogol ɗum noon tun ko ɗum noon tun wawade guinen gondu ko tun hoolori en wata immade itte mbeɗo par ce que si harano ko laggine fo immi ñallal gotal si ɓe walayno ko paale ara nami billahi kono daare minuma ressource ji laggine ɗi fop landi yaltude ɗum ɗo noon ko France ɓoyɗi fokkiti na hay nokko ko France ɗi fokkiti Emmanuel Macron ni bras droit makko on ko Mamadi Doumbouya e nder Afrique ɗo fo ala mo weldidemo ha hefti Mamadi Doumbouya wona juutingo très bientôt fodi ay maga mais gente faamo gollitiren faam immode ñande grève waɗi o ko ɗeraje duwaɗe ɓoren ɗe fop majje ittende ko hoore lawol hara goto e meɗe ɗuman ɓore raji ɗen fop majje ittende ko lawol ittende fop majji sen ɓori raji ɗen laggine daroto darnel laawi ɗin fop minuma kala sofeji mo yiɗo no rondiɗo marsani nabbugol no ko beebina mo jatta fop sunna ko ɗum ɓuuri wawde e moƴƴande no darnere ngur laamu bonguɗo si wona ɗum en yahata hay e nokko ara ɗen sutiɓe wujjude jawle men ɓe naɓude eno ay ka Emmanuel Macron ni bras droit makko Afrique ɗo ko Mamadi Doumbouya si feƴƴima haray kanko lanni ay ka ko ɗum waɗi o ƴetti ɗi 66 millions ji o addi ɗo hay ɗum majjinali ɓuuri Emmanuel Macron l'argent public français o na juutingotere mais miijitode photo noon guinéen ɓe o ka on ngala hakkilo noon kadi onon ko yiɗigol ɗum jonede information yiɗi ɗum on yiɗa hoore mo on yiɗa konko feƴƴude ko leydi mo
awa jode Mamadi Doumbouya be jori ke do 2040 ara lagine sabi mo ida on lando tum visa ji lando tum fi immigration yo lando tum fi yaltugol en darata ko leydi men di ko woni ko leydi men ko dum hin woni Australia ko woni ko Australia ko dum leydi men en hidem buri Europe ko develop hidem buri Europe harano ko jojo do marni lando har ko no selludale mi jogino do endo o billahi hakkuni Allah seedani na tuminuma seedani na tu yahayno de hare lagine developer seedani na tu yahayno de me dari hay lawi en ala be de mari lawi autoroute je ma sina hakunde kankan e kurusa lawi di woni seda konto parce que ko edde ko makko to golliri ka oyi ko on fe be kankan mi fono soutien Mamadi Doumbouya en kadi mo de soutien mo mengo ni mbele soutien la giselu ko ma pour lo lamo en kadi mo de soutien mo mengo fi Allah mi yejiri on immo den soutien ala giselu ma ali ba gere no be yaltira ko prison gere no be yaltira ko prison mais mi en tant que iden jodi do iden darde jonna be information tun en ala ittude de raye billahi en yata haynoko menen ko mi way mi holla exemple immo en darto den sen men tayi way fo immi ke darto menen kadi mi watto menen jonna be menen holla on be ko man acce mi ha boy menen mi holla ko feddude iyon dum non ando ara do innon ara menen mi jodi te haqqe mo